Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Bandiagara Boyande, Samba Kucce, Gurel Njaay, Jam Weli, Bojiyel Fulɓe, Numuyel, ko ɗin wattuuji yoni haa tan to Pateru, Sinthiou Paté, Tulde Bani Nema, ko ɗin wattuuji yoni haa tan to Ñawle Mbaygo, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, kikiɗande mo en fuɗɗoro toon to dowlaaji Europe, to leydi Italie, mo en haalte ko faati e quart de finale Coppa Italia, ɗen ɗon foti koye kikiɗe canki, ɗe timmi kay yuɓɓine toon to leydi Italie, toon to leydi Italie de, mo en haal ko faati e ñalngu 22 toon to Serie A mbo leydi Italie, ɗen ɗon fotine kay koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓine ɗe kikiɗe hannde, ɗiɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Italie, to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 19ijo, ɗen ɗon fotine kay koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓine ɗe e ñalawma hannde ɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Allemagne, to leydi France, Ligue 1 français. Caggal kay nde ɗen ɗon foti ñalngu 22ijo uddite kikiɗe hankin e ñalawma hannde, heen fotide kay jokkino yuɓɓine toon to leydi France, to leydi Espagne, ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar ko faati kay e huitième de finale Coupe de Roi mbo leydi Espagne, ɗen ɗon foti koye kikiɗe canki ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 21ijo fotite mum ne kay fuɗɗaama yuɓɓine, ma en tawi toon Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Angleterre, ma en haal kay ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre. Caggal kay nde ñalngu 20ijo uddi e kikiɗe cankin e kikiɗe hannde, ñalngu 21ijo kay ɓamti toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Kabaruuji men e coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, kikiɗe hannde o sakkitorɗen ko toon to dowlaaji Afrika, musidɓe tedduɓe to ngoɗe jooni njaanoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko hoore bir 30 siilo hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngarrindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Italie, haalen kay ko faati e quart de finale Coppa Italia, ɗen ɗon potite kikiɗe cankinɗe jokkin toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli. Ngal ɗon pottal noon ko hakkunde ɓen ɗon wiyeteeɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly, kañum tigi jaɓino Spezia. Ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe cankin toon to leydi Italie, ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Napoli kañum tigi fooli kay Spezia balluuji 4 wondude balluuji 2. E ɗin ɗon balluuji 4 noon Napoli heɓi loggude kay ko on ɗon défenseur international sénégalais wiyeteeɗo kay Kalidou Koulibaly, kañum tigi udit ɗin ɗon loggi e daawal gadnal, taw ngal ɗon pottal noon hingal yaare kay e hojomaaji 5 toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli toon to leydi Italie. Noon heddoɗen ma en haal kay ko faati e Serie A mbo leydi Italie, caggal kay ñalngu 20ijo koye kikiɗe hankin udit toon to dingiral Grand Stade Olympique mbo Torino, hakkunde kay FC mbo Torino kañum tigi jaɓino kay Fiorentina. Ngal ɗon pottal e kikiɗe hankin kay ko 1 e 1. Ɗum tigi woni ko ngal gaynir on ɗon équipe mbo Viola, on faami kay ko Fiorentina wiyete Viola. E kikiɗe hankin ngal ɗon pottal ɓe waawi heɓde kay carte ɗiɗi boɗeeje ngal ɗon pottal toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon heddoɗen toon to Serie A e kikiɗe hannde ɗen ɗon potiti kay ɗe jokkino yuɓɓine taw koye ñalngu 20ijo toon to Serie A mbo leydi Italie, hakkunde Bologna kañum tigi jaɓino kay AC Milan. Ngal ɗon pottal ne kay ko AC Milan kañum tigi fooli Bologna balluuji 2 wondude baliyel gootel e oɗo saanga to haalten ɗo. Ɗen ɗon potiti jokki toon to Serie A mbo leydi Italie, hakkunde kay Sampdoria kañum tigi jaɓi Juventus mbo Cristiano Ronaldo. Ngal ɗon pottal ne kay e oɗo saanga hingal yaare hojomaaji 80 taw koye daawal ɗimmal, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Juventus kañum tigi ɓili heen taw baliyel gootel wondude ndiga e kikiɗe hannde udda ɗen ɗon potiti toon to leydi Italie. Ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓoto Benevento toon to dingiral Giuseppe Meazza San Siro ngal Milan, saanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 45 toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon heddoɗen e ñalawma janngo ma ɗen ɗon potiti jokkay taw koye ñalngu 20 toon to Serie A mbo leydi Italie, saanga kay wattuuji 12 fawɗi hojomaaji 30 wonande kay eruji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange, saanga wattuuji 11 fawɗi hojomaaji 30 hakkunde Spezia kañum tigi jaɓɓoto Udinese. So yehi haa wattuuji 15 yoni toon to dowlaaji Europe ma ɗen ɗon potiti jokkay toon to dingiral Atlético Azzurri Bergamo, hakkunde kay Atalanta Bergamo kañum tigi jaɓɓoto Lazio mbo Rome e sifnorɗo noon toon to quart de finale Coppa Italia, ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Atalanta Bergamo kañum tigi ittuno toon ɓen ɗon wiyeteeɓe Lazio mbo Rome. Ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fawno e dow maɓɓe kay balluuji 3 wondude e ndiga toon to leydi Italie. Heddoɗen e kikiɗe janngo ma ɗen ɗon poti jokku kay saanga wattuuji 15 ma ɗen ɗon poti jokkay toon to Sardegna Arena, hakkunde kay Cagliari kañum tigi jaɓɓoto Sassuolo. So yehi haa on ɗon wattu ma Crotone jaɓɓo Genova, Napoli kay kañum tigi huccondiroyta e Parma toon to dingira Diego Armando Maradona, saanga wattuuji 18 ɗi fawaana e hojom wonande kay heure uji Europe e kikiɗe janngo noon uddaɗen ɗon poti toon to Grand Stade Olympique mbo Rome, ko hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓɓoto Elias mbo Verona toon to leydi Italie. Sen imima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Faɗen ko toon to leydi Allemagne, haalen kay ko fate Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 19ijo koye kikiɗe canki. Ɗen ɗon poti ɗe fuɗɗa yuɓnede hakkunde kay Stuttgart kañum tigi jaɓino Mayence 05, ngal ɗon potal ne kay ko Stuttgart kañum tigi fooli Mayence 05 baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Heddoɗen e ñalawma hannde noon ɗen ɗon potit kay ɗe jokkino yuɓne toon to Allianz Arena hakkunde Bayern de Munich kañum tigi jaɓino Hoffenheim, ngal ɗon potal ne kay ko Bayern de Munich kañum tigi waɗi ko wowi waɗde, ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli Hoffenheim baluji nayyi wondude e baliyel gotel. E kikiɗan noon ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Werder Bremen kañum tigi jaɓino Schalke mbo Salif Sané, ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 ɗum tigi woni kongal gayniri Borussia Dortmund kañum tigi jaɓino FC mbo Augsburg, ngal ɗon potal ne kay ko Borussia Dortmund kañum tigi fooli FC mbo Augsburg baluji tati wondude baliyel gotel toon to leydi Allemagne noon. E ñalawma hannde ɗen ɗon potiti jokkin hakkunde Eintracht mbo Francfort kañum tigi jaɓino Hertha mbo Berlin, ngal ɗon potal ne kay ko Eintracht mbo Francfort kañum tigi fawi e dow Hertha mbo Berlin baluji tati wondude baliyel gotel. Union Berlin kañum tigi jaɓɓino Borussia Mönchengladbach, ngal ɗon potal noon ko 1-1 woni kongal gayniri oɗo sanga noon. Ɗen ɗon potiti jokki kay toon to leydi Allemagne taw koye ñalngu 19ijo koye dawal ɗimal noon, ngal ɗon potal ngal yaare kay e hojomaji 55, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe RB Leipzig kañum tigi jaɓɓi Bayer Leverkusen, ngal ɗon potal ne kay e oɗo sanga ko ɓen ɗon wiyeteɓe RB Leipzig kañum tigi ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Allemagne noon. E ñalawma janngo ma ɗen ɗon poti jokku sanga wattu 15 fawde hojomaji 30 wonande kay heure uji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 14 fawde hojomaji 30 hakkunde kay FC mbo Cologne kañum tigi jaɓɓoto Armenia Bielefeld kiki janngo noon sanga wattuji 18 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe ma ɗen ɗon poti jokku kay hakkunde Wolfsburg kañum tigi jaɓɓoto Freiburg toon to leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular, faden ko toon to leydi France. Haalen kay ko fati Ligue 1 français taw koye ñalngu 22 ɓiɗɗen ɗon poti koye kikiɗe hankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde Olympique mbo Lyon kañum tigi jaɓɓino Bordeaux, ngal ɗon potal noon ko Olympique mbo Lyon kañum tigi fooli kay Bordeaux baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. E ñalawma hannde noon ɗen ɗon poti jokki toon to Ligue 1 mbo leydi France hakkunde kay Montpellier kañum tigi jaɓɓino Lens, ngal ɗon potal ne kay ko Lens kañum tigi fawi kay e dow Montpellier baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. E kikiɗan noon ɗen ɗon poti tide fonno jokkude kay hakkunde Olympique mbo Marseille kañum tigi fonno kay jaɓɓade Stade Rennais, ngal ɗon potal noon ngal dirtinama toon to leydi France. E kikiɗande kay ngal hayti yuɓɓine toon to leydi France, toon to leydi France tan heɗoɗen e ñalawma janngo ma ɗen ɗon poti jokku kay sanga wattu 13 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe hakkunde Saint-Étienne kañum tigi yilloyto ɓen ɗon wiyeteɓe Nice, so yaha wattu 15 yoni ma ɗen ɗon potiti jokku kay toon to leydi France hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Angers kañum tigi jaɓɓoto Nîmes, ko on ɗon wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Brest jaɓɓoto Metz, Lorient ma huccodire e Paris Saint-Germain toon to leydi France, e Strasbourg kañum tigi jaɓɓoto kay Stade Reims toon to leydi France. Ɗen ɗon poti noon ɗe watta kay ko sanga wattuji 15 wonande kay heure uji Europe ɗi fawana e hojom toon to leydi France noon. E kiki janngo ma ɗen ɗon poti jokku kay sanga wattuji 17 ɗi fawana e hojom hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kañum tigi jaɓɓoto Dijon. E kiki janngo noon udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Nantes kañum tigi jaɓɓoto AS mbo Monaco toon to leydi France. Sen imima toon to leydi France no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko fate huitième de finale Coupe des Rois mbo leydi Espagne, ɗen ɗon potite ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe heccankin e wondude kay La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ñalngu 21 ɓijo uditi tawoyten toon ko Amadou Ba di hoodere Pular, kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite woni yaaru toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba, jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pular, ko noon tigi kalten koye uddude ñalngu jeeɗiɗi woni huitième de finale toon to Coupe des Rois mo leydi Espagne, woni Copa del Rey mo leydi Espagne. Nabal Carnero kam tigi jaɓɓino kippu mo Granada, ko Granada noon folnoɓe e loggi jeego wondude e ndiga Alcoyano, kamen jaɓɓino Athletic Club de Bilbao, ko Atletico noon foliɓe e loggi ɗiɗi wondude e gotel. Kuraji ɗi noon mbaɗino ñalawma hanki woni tirage o ko Almeria hawri tigi e Sevilla, ɗum noon ko ñande mawbare wattata ko toon to dingiral ngal hoygo Méditerranée o, ɗum noon ko sanga waktuji 9, wadde noon ko derby Andalus hakkunde Almeria e Sevilla. Ɗum noon mbiɗen ko ñande 2 lewru dartonu ɗo ndu woni lewru février. Ceerno Oumar Diallo, kippu mo Levante, kamen kawri e Villarreal, ɗon ne noon ko derby Valencia ngoni ɗon, caggal ɓen piyoyta ko ñande e jaslare balɗe 3 lewru dartondu ndu hakkunde Granada, kamen tigi kawri e Football Club Barcelona, kamen ne noon ko ñande mawbare ɓe pettata Real Betis Bal. Ballompied kamen tigi poti kamen tigi kawri e Bilbao Athletic, ta ko toon to dingiral ngal Benito Villamarin, ɓe noon kawrata ko ñande e Njeslaare. Ceerno Oumar Diallo, sen ngi toon to Coppa, kalten ko La Liga mo leydi Espagne, ñalngu 21 ɓiijo uditi ñalawma hanki. Real Valladolid kamen jaɓɓino Huesca, ko Huesca foli ɓe 3 e 1. Eibar han jaɓɓino Sevilla toon to Ipurua, ko Eibar noon fola loggi 2 wondude e ndiga. Oɗo saha mbo kalten gasi hakkunde Real Madrid e Levante, ko Levante noon foli ɓe toon to dingiral ngal Valdebebas, ta ko loggi 2 wondude e 1. O saha mbo kalten noon Valencia e huccondiri e Elche, toon noon wadde ko derby Valencia ngoni ɗon. Sanga waktuji 9 sanga waktuji 9 ko Villarreal jaɓɓoto Real Sociedad, ngal noon tawa e potite ɓurɗe fade e ñalngu 10, e ñalngu 21 ɓiijo toon to La Liga. Ceerno Oumar Diallo, ha joni noon ma jokku ñalawma janngo sanga waktuji 2 ko oɗo kippu biyeteɗo Getafe jaɓɓoto Deportivo Alaves, Cadiz ma jaɓɓo Atletico de Madrid sanga waktuji 4 pawɗi hojomaji 15. Granada sanga waktuji 6 e feccere ma jaɓɓo Celta de Vigo, uddata ñalawma janngo ko hakkunde Football Club Barcelona, kamen jaɓɓoto Atletico Club de Bilbao, ngal ne noon tawa e potite ɓurɗe fade toon to ñalngu 21 ɓiijo. Real Betis uddata ñalngu o ha laaɓa hakkunde mumen e Osasuna, ɗum noon ko ñande amde, ɗum noon kamen ne ko sanga waktuji 9 potital ngal watta. Giɗo Pular gasi ha laaɓi ko tongunoɗen ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pular, sen mbima tan to leydi Espagne, faden ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre, caggal kay nde ñalngu 20 ɓiijo timmi yuɓɓinede kikiɗe heccankin toon to dingiral Wembley, ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham, kañum tigi jaɓɓinan Liverpool mbo Sadio Mané, ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe heccankin toon to Wembley, ko ɓen ɗon wiyeteɓe Liverpool mbo Sadio Mané, kañum tigi fooli kay Tottenham ha e dingiral mum balluji 3 wondude baliyel 1 toon to leydi Angleterre noon heɗoɗen caggal kay nde ñalngu 20 ɓiijo timmi yuɓɓinede ñalngu 21 ɓiijo noon udditi kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre, taw noon koye ñalawma hannde ɗen ɗon potiti kay ɗe fuɗɗa yuɓɓinede ñalngu 21 ɓiijo kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Everton, kañum tigi udditi pottiɗe caggal kay kamɓe tigi jaɓɓino Newcastle United, ngal ɗum pottal ne kay ko Newcastle United kañum tigi fooli Everton balluji 2 wondude ndiga Crystal Palace, kañum tigi jaɓɓino Wolverhampton, ngal ɗum pottal ne kay ko Crystal Palace kañum tigi fawi e dow Wolverhampton baliyel 1 wondude ndiga ɓen ɗon wiyete Manchester City, kañum tigi jaɓɓino Sheffield United, ko Manchester City noon fooliɓe kay baliyel 1 wondude ndiga West Brom Albion, kañum tigi jaɓɓino Fulham, ngal ɗum pottal ne kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri toon to leydi Angleterre, toon to leydi Angleterre noon heɗoɗen ɗen ɗon potite oɗo sankay ɗe jokki, taw noon ko hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Arsenal, kañum tigi huccondiri e ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester United, ngal ɗum pottal noon e oɗo sanga koye dawal ɗimmal ngal woni ngal yaare hojomaji 62, kono noon hay goto e maɓɓe kay heɓan ko wiyete loggol e ngal ɗon potital e kikitane udaɗen ɗon poti sanga watti 21 wonande kay e ruji Europe ko hakkunde kay Southampton kañum tigi jaɓto Aston Villa toon to leydi Angleterre, toon to leydi Angleterre noon ñalngu 21 ɓiijo ma jokku kay ñalawma janngo sanga wattu 13 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe hakkunde Chelsea kañum tigi jaɓɓoto Barley so yehi ha wattu 15 ma Leicester City jaɓɓo kay Leeds United so yehi ha wattuji 17 ɗi fawana e hojom ko West Ham United kañum tigi jaɓɓoto kay Liverpool mbo Sadio Mané, wadde kay on faami kay ɓen ɗon wiyeteɓe Liverpool ñalngu 20 ɓiijo toon to Premier League ɓe fetuno kay ko potital mawngal, kono noon ñalngu 21 ɓiijo kadi ko potital mawngal tigi ɓe yuɓɓinta toon to leydi Angleterre kiki janngo noon udaɗen ɗon poti sanga wattuji 21 walla kay wiyen sanga wattuji 20 fawdi hojomaji 15 ko hakkunde Brighton kañum tigi jaɓɓoto kay Tottenham toon to leydi Angleterre. Sen immima toon to leydi Angleterre no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pular faɗen ko toon to dowlaji Europe, haalen kay ko fati kay e toon to leydi Cameroun, haalen kay ko fati Coupe des Cent ɗen ɗon poti caggal kay e kikiɗe hannde quart de finale majje fuɗɗama yuɓɓinede hakkunde leydi Mali kañum tigi jaɓɓina kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay leydi Congo Brazzaville, ngal ɗon potal noon e oɗo san kay ngal gasi, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Mali kañum tigi hawi kay Congo Brazzaville, taw noon ko toon to Fofetta ko toon tigi ngal ɗon potal ngal sakitori, ɗum noon ko caggal tan nde ɓe waasi folondirde ɓe yehi toon to Fofetta, to Fofetta to noon ko Mali kay fawi kay e dow Congo Brazzaville baluji 5 wondude e baluji 4 toon to leydi Cameroun noon e kikiɗane ma ɗen ɗon poti jokku kay hakkunde RD Congo kañum tigi huccondirta e ndin ɗon leydi jaɓɓinde ngel ɗon kawgel, wadde kam faami e kikiɗe hannde sanga wattuji 20 wonande e ruji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 19 ko RD Congo kañum tigi jaɓɓoto leydi Cameroun, ngal ɗon potal ne kay e kikiɗe hannde ko potital kay ɓurgal fadede toon to leydi Cameroun o. Sen immima toon to leydi Cameroun en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Sénégal, Ligue 1 Sénégal e taw koye ñalngu joyɓi ɗen ɗon potite kikiɗe hannde fuɗɗama yuɓɓinede hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Dakar Sacré-Cœur kañum tigi jaɓɓino AS Pikine, ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga Douane kañum tigi jaɓɓino Jambar, kono noon ngal ɗon potal ko Douane kañum kañum tigi fawi kay e dow Jambar baliyel gotel wondude ndiga. E kikiɗan noon en ñaguima yafuye toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie, eɗen fonno yaa toon ha toon to leydi Gambie. Caggal kay toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie ñalngu jeetaɓijo koko dirtanono potiti mum gila e kikiɗan kinno yuɓɓine ha e oɗo san, kono noon ma en arto e ɗen ɗon potiti toon to leydi Gambie noon ko ñalngu tataɓijo kañum tigi uditi, kono noon ɗen ɗon potiti kala ma en arto e majje so hawri e welede geyno. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni ko meɗen noon kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar to leydi Espagne. Hettike Amadou Badi hojere Pulaar ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon giɗo moɗon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Ba, so tawi ko bangge weltare TV ko Saydou Abouba, kettutima laaki jaam e jaam gen wurani.